musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rewintoɓe gueɗe men e nder chaîne men Titonde TV on beltanama e abonneji ɗi oɗon ñagande continue ton wadde abonné mbaɗon like mbaɗon partager ne tawno dole linggu ko ndiyam kono dole Titonde ko onon. Hande noon jogormi adda ɗon ko histoire mo gandanɗa hoore makko gueɗe guuraɗe e nder société ji men surtout ɗo banggue rewɓe. Hande kadi mi addini on histoire goto. Oɗo debbo mo jiiɗon joom ngari joɗɗo kala gorko jiiɗo ɗum so tawi koto banggue ngari handinta koye hoore mum o wiyete ko Aissata noon woni ko e nder wuuro he ina wondi e sehilaɓe mum. Aissata noon Allah waɗi won worɓe ɗiɗo yiɗɓe mo, hen goto wiyete ko Omar, hen goto wiyete ko Moustapha. Kamɓe ɓeɗon worɓe ɗiɗo noon Aissata ene yaltida e mabɓe. Allah waɗi biyeteɗo Omar o kañum ko maçon, kono Moustapha o Allah waɗi wonde ene jogui kalis ne tawno koko ari tawi kalis jinnaɓe mum ene jogui kalis. Kanko Moustapha noon kala ɗe jiiɗamo ene wayno jiyata e makko ko oji woni original, montoraji ceerɗi, portable ji ceerɗi, otoji ceerɗi e comci ceerɗi, ko ɗum woni kanko Moustapha ko jogoto. Omar noon kañum ko maçon, ko ma dilla e ndolon mum tan ne daño ko sakki e leskine mum. Kanko Aissata noon ene wayno kamɓe ɗiɗo ɓe foof omo yaltide e mabɓe. Hande altine so tawi wonde o wondi e Moustapha omo haalda e mum tan, alarba o mona toon to Oumar omo haalda e mum omo yewtida e mum walla o ƴeewoy ɗum. Kanko Oumar noon ko neɗɗo jiɗɗo Aissata ne feewi, kanko fof e wasde jogade, kanko fof e wasde ɗo banggue koppareje. Ina wayno so tawi wonde feetuji goodi ko wayno 31 décembre walla ko wayno julde walla ko wayno activité ji mbaɗi hono noon yimɓe ɗen danta feere fo no waɗi mawa ƴeewan Aissata koltu ngam ene daña fartange wawde yaade e nder ɗiɗon feetuji wasa hen ɓurede, saabu ɗum ko yidde makko e on mo gandanɗa hoore ma kanko woni Aissata tolni ɗon. Moustapha ne kañumne ko neɗɗo jiɗɗo Aissata ne tawno omo addana ɗum kadoji ko wayno paɗe, ko wayno ceenuji walla gueɗe goɗɗe ɗe jiita e ɗum ɗon kala ko Aissata namdimo ko ɗum woni ko waɗata. Ene wayno noon kanko Aissata ko Moustapha o ɓuri wadde favorisé hakkude makko e Omar. Ko ɗum saabi so tawi wonde o joddima e sehilaɓe makko o yewtata yewtere Oumar, o yewtata ko yewtere Moustapha, o yo wonde coofam o, jontaɗam o, joɗɗam o ko on woni mo haalata, ko on woni kadi mo haaldata e sehilaɓe makko ne tawno ko on woni mo farnoto so joddima e sehilaɓe makko. Hay so wonti wonde yaade plage walla yaade restaurant walla yaltude, kanko Aissata waɗi préféré ko yaltidde e Moustapha ne tawno ko Moustapha ɓuri wonde neɗɗo luxe. Waɗi jour goto noon kanko bammum Aissata o noddi Aissata o wi Aissata argay, mi yi noon worɓe ɓe ene naata ene jalta surtout worɓe ɗiɗo ɓeɗo woni Moustapha e Omar. Min noon mi yiiɗa gallam o naati yalti ƴeew hen mo jiɗɗa nodda ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni koreji mumen, mi rokka ɗumen debbo saabu min komi kilifa e nder wuuro he. Ko ɗon kanko Aissata ne bama ko paari haaldude makko o dogani yummakko, o wi nene min de babam wi wonde yomi ƴeew e ɓeɗo ɗiɗo ɓe jadanmi ɓe ɓurmi hen yidde, o rokkami ɗum dewgal. Yummakko wimo ɗum kay jarani kada namdo kam, sa wiyama ya suɓo cuɓatoɗa ko Moustapha ne tawno ko suka moƴƴo, suka gummiɗo e ƴiyal manggal te ko suka bawɗo jogade mo ne tawno lekki, so tawi ɓuranima darde rokkatamo ɓuɓri. Ɗum noon so tawi wonde mboɗo suɓanoma ko Moustapha cuɓantomami, haade ko Moustapha jogui koppareje ɗe kay. No ummi ɗon ɗo yummakko ɗo o yeehi to goggiraɓe makko e koreji makko, kala hen mo ari o haalani wiyata wonde ko Moustapha. O yeehi to sehilaɓe makko rewɓe ɓe o yadanno ɓen mbimo wonde ko Moustapha. So tawi tan ko gorko bawɗo jogade ma ƴeew Moustapha. Ko ɗum saabi kanko Aissata de no arti nde o jooɗi o micci ɓernde makko addi ko Moustapha, nde tawno kala mo haaldi jofantomo ko Moustapha o ƴetti décision wonde yidde resodirde e Moustapha. Ne Allah waɗi kumal mabɓe waɗa o addani Aissata nafoore kanko Moustapha ko 2 millions e wondude iPhone
14 Pro Max ne tawno sa jogima tan déposuji tampintama ne tawno do nokkata do so tawi wonde ene heewi hay sinna aussi en seeda atinata be badi mariage mo ala hay nokku wuro ngo e legal ngal kala e gure takide de notiti e nder odon mariage non ko Moustapha dépesi hen ko buri 10 millions ne tawno o roki mom Aissata 1 million o roki aussi sehilabe Aissata be gor fof ujundaji sappo wutte mo sodani Aissata o ko wutte mariage burdo serde e wutteji mariage di Aissata weltima non ne tawno Moustapha teddini dum e dow yeso fasbe nden wonti kanko Oumar Masson gonno deuxième copain mako o no tindi dum de wonande musimo ngam yidde nde o yidi on mo ganda dawrma kany woni Aissata o wi o tapi baafe kono non o mo andi wonde hankanti Aissata wonti debbo Moustapha dum non o deñi hakkile makko o yeho yiiloyi goddo ngam wawde wurdude mum wadde hen avenir makko mariage o ala ko burdum welde caggal de mariage o benni ene wayno Moustapha jo fof arat ƴettude don on mo gandanɗa hoorema kañum woni Aissata nawɗum plage nawɗum e restaurant ji mawɗi hay lune de miel mabɓe ɓe mbaɗi ɗum koye hôtel mo 5 étoiles yehi noon ha timmi lebbi ɗi kanko bamum Aissatou o noddi Aissatou o andini ɗum wonde ka debbo ka desaɗo hankandi a foti wurtoyade e suudu ba ne tawno faaro debbo ko dewgal après non ko nden hankanti Aissata felliti wonde hurtoyade gorko mum kono ñane hen elle ko be wotte be mariage autoji V8 uji e 4x4 uji ene ngaari bangyo bang fet beldo ina wayna ñane hen Aissata changi ma won wutteji jeedidi nden woni non Aissata hurtoyi kanko e Moustapha e be continue wurde ngurdam beldam Aissata non ala ko manki dum ton to galle Moustapha ne tawno ko debbo fotonno hebde e dar galle gorko heba hen belam wala so tawi wonde jinnabe ma wala sehilabe ma ngari ƴewde ma ndokuma hurum ene wayno Moustapha ene jogi dum e der galle mum he te Aissata ala ko mankira hay batte no be gondi non e on belamma ha woni lebbi didi ne tawno eden gandi jikku ene way fadde madamal galle kono sa leeli abbere ko dum saabi Moustapha fuddi waylade jikku mo fuddi feñande Aissata o watti wonde ko natu wonde de Aissata sabu so tawi woddo e yalti 8h o attata galle ko minuit wala 1h du matin dum fof non wona yaade mo golloyade wonata koy trende e autoji makko omo ƴeewoya geluji ɗi gandanɗa hoore ma aussi ɗi jiida e debbo makko ne tawno ko gurdam ɗam o woowi heewiɓe lix nawri ha hankanti payti koye men cikka wonde so tawi asmano ne tello so dubbi fiɗe ɗum koko duttoto ha mbaɗa hen chronique ne tawno mo faltata koko ñamata heydata kono teddata Moustapha ene rewi wadde dohan ha naate e nder Facebook woɗori dohan sehil Aissata intime mo anditani ko ɗum saabi sehil Aissata woni jogui numéro Aissata o waɗi Aissata message wi ɗum wonde an de joom galle ma naati e nder Facebook ene waɗa mi dohan Aissata wimo wonde mi ɓooyi nande ɗum kono mi fawani hen yitere ɗum ɗo kam natti wonde Mahamdele Mamoudou Aissata wimo ɗum noon mboɗa andi so artima min kaltit ka ɗon haala Moustapha arti jamma Aissata wi ɗum min de wiyama wonde ka neɗɗo bawɗo wadde dohan kono noon mi jaɓano ɗum kono sehilam goto a dohani ɗum e nder Facebook he pour mbawon famde noon nde tawno wonɗo neɗɗo hewata kopporejo so tawi ka suka sa renaki tan iblis naworte par ce que kewɗa ko bonde neeti Moustapha noon ko neɗɗo bonnoɗo neeti tewa anda no haaldirta e mawɗo so tawi a haali tan o tokkittungal dow ɗum fof noon kamɓe famille Moustapha ko ɓe suunnoɓe ɗum ngam Moustapha ne jogui kopporeje nde tawno wonde so tawi a dañi tan hankanti so tawi ko kaaɗi gonduɗa wontat ƴeyre so tawi wonde ko bonnedagal gonduɗa wontata ko needi ne ɗum waɗi ndi noon kanko Moustapha o jaɓani hettade ni Aissata ko ɗon tan o naati fitina o itti ceinture makko o woni fiide Aissata piggal cattugal ne tawno galle mabɓe o koko uddi eɗen gandi galleji patron eɓe hay sino so tawi wonde neɗɗo no wara ɗon neɗɗo
hewani ummotoɓe caggal galle garana naata ɗon ne tawno galleji ɗi gowani naatede gila caɗele mbaɗani ko 5 message ki wonde toon walla gardien ji Aissata wulli ha tampi hay goto arani walludo ɗum Moustapha fimo tan ko ɗaati nde Aissata suusti fayi galle bamum bammakko wima ko lalti wona e gallam he tan ne tawno wonɓe ɗiɗo arannoɓe ɗo ɓe a wiyanoma wonde ya subto ko an subti Moustapha e tawno koko jiɗɗa ko ɗum ko cuɓiɗa ɗum noon a wonata ɗo e gallam ko galle gorko ma gonata jaha ndesoyɗa ne tawno dewgol welani a muñat nden woni noon babiraɗo o hooti ɗacci toon Aissata wondi ɗon e Moustapha ƴewata Aissata yeehi ha ɗo gandanɗa hoore makko séparation de corps o waɗi hakkude makko e Moustapha ne tawno o waɗi hakkude makko e Aissata Moustapha gandi sali leldade e Aissata ƴeewi daɗɗude mum banggue hankanti ko hen walata kanko de o yeeɓa pronoji filmaji X ɓuranimo fuuf leldade e Aissata tawi noon en ƴeewi wonde Moustapha wona jinnoɗo Aissata e tawno ene heewi worɓe aroɓe ma taw ko muuyo arde mabɓe woni yidde medde ko meeɗano medde taw ɓe jiiye jondam ma yiide jondam neɗɗo noon hakkille mum wona e neɗɗo o fawaki hay batte e yidde sonno ko jinnoɗo Aissata tan so Aissata ɓeydima ɓaɗade ma ko nden o ɓurata sentirde gilli ɗi kono kala neɗɗo debbo ma ɓadotoɗo ma aɗa haaɓa andu wonde yidde ala ɗon des fois Aissata ñantoto naata nder wañ defa defu welngu kono noon kanko yiyata ɗum ni saho ñama hen ne tawno ummoto ɗon ko 8h o wartata ko pecce jamma te institut makko o suuɗaki hay goto kanko Moustapha o yahat e nder restaurant omo wondi toon e geeluji makko omo waɗa ɗum e institut o wondaka Aissata o waɗani ɗum sorale Aissata noon ala ko wawe makko ne tawno ina wayno kanko o natti yiide Aissata sabu wona jiɗɗo ɗum o arti hen gotol Aissata wimo an ko tagi wonde institut ji ma ɗi mbaɗata ɗi a suuɗata ɗum ni mbaɗami wona joom suuru ma kadi des fois mi wonat ɗo hen mi defa ha wela kono a ñamata hen ni Moustapha wimo aɗani ko kalantumami Aissata wona min resa ko min resma so tawi wonde aɗa yiiɗi heddade suudu ma bisimilla sa yiiɗa damal nana udditi hay goto jaggani mum ganti Aissata natti ɗanade jammaji ɗi o miijo wonde o waɗi erreur mawɗo e nder gurdam makko ne tawno so tawino o haaldi e ɓernde makko ne Oumar jaggirimo ni haysino tawi ala haydara kañum ko yidde mum woni hen ene jarani ɗum wadde sacrifice ngam makko ɗum noon ko Oumar o resodurtuno kono noon o ƴewani ɗum o ƴeewi ko koppareje ɗe o sikki wonde ko kalis ene wawi rokkudema jaam ɗum ɗo noon so tawi on jii ɗum ko question de choix ne tawno ɗum ɗo foof ko début o e wiɗo neɗɗo yaltita neɗɗo ne hollamo wonde jawdi o sikko wonde ko yidde tawa ala ko tuuyo e muuyo tuuyo woni yidde mettude ko menno medde muuyo woni yidde medde ko meeɗano medde sabu so tawi wonde a resama e dañal a dañani hen belamma jamma e ñalawma subaka e kekiɗe ko dugoji e piggal kala ko mbawɗa wadde e moƴƴere wontata ko bonande ɗum kaalisaji ɗi e otoji ɗi e ceenuji orɗi e galleji baɗɗi pisine ɗi jarani ɗum ne tawno ɗum waɗirano ko ha mbawa weltade hen kono noon eɗen gandi suudu ne faaɗi hejjere tan ko ɗiɗo yiɗodirɓe so tawi wonde a yiiɗi tan so yiiɗi ndeseɗa e ngunu faɗirtama so tawi noon a yiiɗa e walla a yiiɗaka tan so tawi a wondi e neɗɗo o so yiiɗi gonɗon e sato ene wayno ngal dewgal safatama hay batte ko ɗum woni ko hefti hakkude Aissata e Moustapha ɗum noon so tawi no wonde o haaldino e ɓernde makko o miijima o miccindima o ardinani koppareje ɗe e matériel o wallahi mawo dañ belamma mawo dañ hen kadi aussi aduna o daña hen laakara ne tawno ɗiɗo jiiɗodirɓe so tawi ɓe gonda baraji ene binde hen kono noon rewɓe hewɓe nana nguuri ko wayni hande nder oɗo saaha fof saabi ɗum ko wonde matérialiste en ɗum noon tinnuɗe so tawi choix ari woto ƴeewe jogiiɗo o ƴeewe bawɗo jogade on o ne tawno so tawi neɗɗo arema ene jogii woto sikku wonde mo wawi jogade ma woni jogade debbo noon ko yurmade ɗum woni jogade debbo ko hormade ɗum woni jogade debbo ko haalde mum haala belka woni jogade debbo ko ittande ɗum gueɗal woni jogade debbo ko momde ɗum woni jogade debbo tigi ko sinkude ɗum
woni jogade debbo ko fibde wonde ala debbo goddo ga tigirigi daganido mo sona on debbo mo mbaɗeneɗa alkhayri o ɗum noon ɗum ko jangintan pour ha mbawon famde so tawi ɓuri ɗo yaaji ma ɗon non israel goɗɗi ɗi gandanɗa hoore ma ko gurdam ɗam guratan e nder société ji men hande e ko wona ko ɗum noon ko histoire réel woni ɗo guilmol sey mon dijirdu mbaɗe partagé mbaɗon abonné mbaɗon like ɗaccoɗen commentaire uji mon nde tawno doole linggo ko ndiyam kono doole titondo ko onon tigui